Tanti albarka, on jaaraama buy, Allah ɓeyditan on ko golle mon. Amin. Allah firtan on arsike. Ye. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baaɓe weltoto. Mi yiwa saako maaro. Ko du'a juuleede. Woy. Woyyo. Onon kadi. Min ko metti ko on ko haddagol fiyano yen. No, men joɗɗo nokku ngu nan. Oy. E onon kadi, ye, onon kadi, ñande mi ɗon waawi yarde ɗo koyɗo mon ɗon, nde ñande mi weltanto Allah. He Allah, Allah wawno on yaaɓi. Ay, ko mi Ko e duy habbe, habbe la mi walla on seeɗa. Ay, ko mi faalama wolande kon. Ay, ɗum ɗo. Ɗum ɗo fof mi faala ya ɗaɓɓanan duulotooɗo, o duulo ɗum ɗo fof. Gasi, ha moƴƴa. Ala min tigi mi ara mi duulo, hay so wulaano duulo, non. Hay so maapaaji. Min ñande min ɗo waawi yaade ɗo koyɗo non. Nde ñande mi weltanto Allah. Ɗi projet ka. Wona ƴettude téléphone. C'est bon. Ay, sino ala. Ma yaltinana ɗan jullere. Ɗa mi jooɗo. Gasi, sino. Waɗo bi. Ko mo ñande ni ɗon waawi yaade ɗen koyɗe mo. Jama no soñji moƴƴa. Décroché ka. Ah, oui. Décroché appel mo. On ƴettata appel. Dara on ƴettayno tun ɗo ɓaɗon anndi mayde no waali, nawnaare no waali. Ɗum ɗo ƴetti. Kono hiɗa anndi problème jam. Hombo kadi ni? So ngannda o ti ƴette. Ɗum wonayi. Ɓe wawata décroché ɗo. Ɓe yimɓe kadi, ɓe yi'e bani Adama no soñji, ɓe nanga ma soñjugol. Addana yan jullere nde mi jooɗoro ɗo. Ko bela ngaddana jullere nden wi. Mi annda Hamidou ko honɗum woni lan noddiran. Eɗo. Jooni on eɗo kene mi yaha. Joɗɗin ɗo. Mi ndaara ya. Joɗɗin ɗo. Joɗɗin ɗo. Oy. Walla mi heɓa ndiya yareteeɗam. Enen. Hannde onon ko wonɗon ɗo, mi lanndoo on. Ko adii kon taw ko wonɗum mankani on ko nder galle ɗo? Baabe, fii on wonɗon haalirde ɗo. Ko on ɗiɗo non, ko honɗum woni on alaa ka waɗane en, mi alaa etaade fii mon ɗo, ko honɗum manki ɗo? Hay fus. He? Hay min alaa ittude kooƴe. On alaa ittude kooƴe. Awa wowlanee lan fii Alla ko honɗum faalaɗon. Hannde yewtoɗon lan ɗo ko honɗum faalaɗon, parce que on faalaama lan hersinde, on faalaama lan yeeyude no wonirɗon non. Naa non mi faaliranoo yo wonir. Kono on fuɗɗike lan yeeyude e aduna Alla on fof. Kono ba, Baaben ko mi hersingol. Baaben. Onon ko wonɗon ɗo? Haɗi yahon yeeyugol. Haɗi yalton yahon yeeyoyon. Hii? On tertinoke yeeyugol ɗon, anndi so yeeyi o yeeyoyi, heɓen coggu ko sagginen fayande ko fanɗi wo. Hiɗon anndi ko tuma yeeyoyɗo wo, heɓen ko feƴƴiniren aduna umen kun seeɗa. On tertinoke yeeyugol, mi anndaa ko fii on ɗum haɗi yahon yeeyoyon. Kono, jokke waɗon kala ko faali. Baaben, goonga. Ko wonɗon kon wullude, ɗon mari goonga. Mais ɗon anndi, ko fii on min woni mi yaltande ɗo bimbi. Mi naata kiikiiɗe. Baaben ko golle woni mi ɗaɓɓude. Ko honto ɗaɓɓata golle? Baaben, Luttata tun ñande wo ñande koye mi rondo plateau. Mi yaa, mi yaa, mi yeeya. Yalla danduɗo kadi mi nawnude ndiyam manka kadi e ɓanndu andu. Ko yeyeten kon kadi ko ɗum ɗon kadi yahaten kadi ko hôpital kadi. On faami? Ɗan yaade, ɗan mari ɗo tantiraawo goo. Ɓen ɗon mi haalaniiɓe fii golle. Ɓe ndaarde no ɓe wallirana mi yeɓa golle. Hay si ko entreprise maɓɓe. Hay ko moolangol ɓe tun maa ɗum lootangol ɓe wurgooji maɓɓe ɗin. Baaben ɓe yoɓa lan par mois. Ɗum ɗon bete kadi ɗum ɗon kadi no ɗuuɗi seeɗa. Ɓe no gasa si ɓe yoɓi lan on ko 1 million maa ɗum 1 million 500. Ɗum ɗon bete en waawa e feƴƴingol yoɓen coggu suudu. Ndaaren kadi ko ñaamen baaben. Min on ɗo min ko ɗum ɗon min woni mi yaltude. Mi yaha mi ɗaɓɓoya. Baaben, ko goonga mon kono on munnoto fii Alla. Hari mi haalanaali on fii mum. Kono hannde mi haalanii on. Min on, mi anndaa non kon to Bintu Momon woni yaade. Bintu Momon, o yaltay ɗo bimbi, tuma goo o adoto lan yaltugol ɗo. So o yaltii ɗo, men fottataale e ko laawol. Sakko mi annda kon to wono yaade. Mi anndaa kon to Bintu woni yaade. Bintu si yaltii bimbi ɗon, anndi ɗo arti yankiiji. Hino mo ɗo ɓiɗɗo mon o. Lanndoɗee mo ko honto wono yaade. Kon to kanko o mari, kanko ko o ñalla. Bintu. Ɓay ɗum ɗo mi innataa baaben yo lanndo ma. Ɓay baaben joɗɗini lan ɗo haa ronki. Alaa ko mi wola. Bintu. Min si ɗa wolde non ko ya ndaara. Ɓay sa naɓi to yeeso ma ngo si mi bantike ma ko maleyka. Wata on sonko hoore an de. Bintu kon to ma ko ya. Ko ya haala ɓay hannde sa haala na lan hannde ko mi Bintu. Si weeti bimbi kon to maɗɗa ko ya. Mi lanndike ma ko haa jaja on. Haa jaja on. Hacca on. Awa may holla yala on hacca. Baaben ŋabbe, baaben ŋabbe. O waray law. Mi gayni wolde si on accaari. Haray o lannay woni. Baaben ŋabbe lande. Si o wakkilaaki yeeyuɗon. Si o wakkilaaki haray mi annda. Min mi gayni wolde. Baaben ŋabbe lande, habbe lan. Ɓay ko onon yimmoto. Si woni tun Bintu yalti, on nodday lan ɗo, inno no waɗi ni wattitirni. Accee men faamondira. Accee men faamondira de, woto ngukko hakkunde amen fii Alla. Ɓay ɗan anndi so boni jooni jooni hara ko min boni. Hey kan, kon to marɗa ko ya. Hi? Kon to marɗa ko ya. A haalane lan hannde kon to marɗa ko ya. Mi leɗɗete hannde mi warde. Ko min faala wadde sago gaño. Mi lande ma si ko min faala so. Hey kan. Goɗɗo wowle tun munnoɗa ko ɗon anndata a sutti bonki. Ko ɗon anndata a sutti bonki. Mi joɗɗinaali ma ɗo plusieurs fois, mi lanndi ma ko on to wonɗa yaade. Awa hannde sa haalana lan hannde mi warde. Hannde mi warde ɗum. Billahi hannde mi warde. Kon to marɗa ko yaade. Kon to marɗa ko yaade. Mi gaynay ma. Kon to marɗa ko yaade. Kon to marɗa ko yaade. Uf, hara ko honɗum ɓe noddiri lan, yo Allah, mi anndaa ɓe noddi lan ɗo irsa. On wawi tan, ça va? Yes. On tan. Waɗini, wanni. On tan mbuuɗi an. Ko toni mbuuɗi an, ko ɗum mi landi. Ko ɗum waɗi, mais? Ko ɗum waɗi tonton, ko ɗum waɗi? Mbuuɗi an. Ko ɗum waɗi? On waɗa 1 million 500. So addaali ɗi hannde, mi wata ɗo. Hi? Jala to. Mbuuɗi an. Mi wara yo. So accaali. Ye. Adde mbuuɗi an ni ka adde. Ɗum kadi acce. Yalla habde tonton yaafo. Muññe. Mi ɗaɓɓude mbuuɗi an o jonna ma. Honno? Ɗa waawi wolde hoore men ma Allah. Ko min o fiya. Mi yiɗa. Frère, ko min jogi. Mi inni, ya ɗaɓɓutu mbuuɗi an ɗin joni tala. Combien de jours la noddema téléphone ala décroché? Joni ɓe jogitani o. Ono duwa lan 1 million 500. So addan mbuuɗi an min hannde. Hakkunde mi Allah. Mi wadde ko kaani. Habbe, habbe. A wallare metta mbuuɗi an, a wallare metta mbuuɗi an. Mi salaki mo wallugol. Kono sa masimbini la ɗo, hara heɓi problème. A waɗi ɗo. 2 millions ji ma ka. Sabu 2 millions. Allah. Hi? Min miɗo ɓura ma mbuuɗi. A faami? Kono hakkunde ma Allah, miɗo yaltude bimbi law fii gosagol. Si a liɓi lan ɗo, a heli lan ɗo. Miɗo ɓurana lan mbuuɗi de. Hi? Ko mbuuɗi an ɗin ɓuran lan piiji ɗin fof ko anna. Donc, min a wata lan yawaade. Mi anndi. Donc, ko waɗirɗa kon ko hewre waɗirɗa. Si mi faami. Eɗa anndi. O yaa ko an, alaa ko siki, alaa haalaaji ɗi o wowlaali, hay ɗi araali ɗin aduna wowlu. Fii yo mi wallu mo heɓa 1 million 500. Fii ko ñawndora. Fii ko ñawndora. Koto. Mi walla mo. Walli mi tambude mi fiyan. Habbe lan. Min ya walla mi tambude mi fiyan. Habbe, habbe, habbe an. Habbe an. An. On habbe. Ko satti jooni naɓan ka sariyam fiya heɓi. O habbe. Hey, o mi yoɓay. Mi yoɓay. Konto marɗa ko mi yoɓay. Mi yoɓay. No, andi problème mbuuɗi ɗin no ɗi woniri no. Mi maapi. Min mi serdaaki. Avant tout ko kellal ngal. So ɗon ñawliɗan mbuuɗi ɗi, wona problème. Kono si a wari lan ɗo non jooni. Avant lanni diro lannintino ɗo. Oncle, oncle, min mi yoɓay. Yoɓa honɗum? Mi yoɓay. Hey. Ene, ko an ƴetti mbuuɗi junngo o? Na, mi a simple. Yoɓay. To ndaaru ɓee ɗo, so min mi ƴettani on garantie, mi yoɓay. Mi yaha mi yeeya, mi yoɓira on mbuuɗi mon ɗin seeɗa seeɗa, kono grand fille, Allah taw sonju mo taw arduni ɗo, hannde kay sonkangol mo waɗa ɗi piiji ɗo. Ndaare noon so on barmini mo kay ma ɗo on heeli mo goɗɗum goo kadi ɗo suti mo wonde goɗɗum goo taw. Maître, fii Allah. Min haaju an alaa ko barmi. Fii Allah mi jeeyi. Hay o maayi jooni haaju an alaa e ɗum. Min ko haaju an woni ko mbuuɗi an ɗin. Yo walla mi innima mi alaa mbuuɗi. Si mi alaa, mi alaa frère. Min mi yoɓay. Ay, ɗa waawi ƴettude ko mi. Mi wonda variante. Mi ɓay ko ɗum. Yo wara. Yo wara. Yo wara. Wala ni ko mi ƴettita mbuuɗi. Eh, mi jonne on mbuuɗi. Okke lan. 3 semaines. Hewtanan ɗa la. Walla men ɗo hay woni. Hey, accitin. Kono mi ƴettita mbuuɗi an. 3 semaines, abbere. 3 semaines? Ara mi feetu kam yaru beere. Kono le gere to mbana son ƴetten mbuuɗi goɗɗo. Une semaine. Une semaine mi hokkuma. Si mbuuɗi an mi hettaali. Si mi ari. Ami lanniti kono. Diru, diru mi bonna fii makko. Mi masimbina mo. Mi yaaka ko faala rewde toon. Fii miɗo jogi tan ma ara ka haɓɓitoɗa masimbinayla. Mi tuubani on. Jukkuɗo no tampine. Mi jeeji on yandi. Hewtanan paɗal ngal. Oncle, min okke lan un mois seulement fii Allah mi yoɓay on, mi jeeji on. Oncle, mi yoɓay. Piiji ɗin fof alaa ko alaa sabu. Sabu ma woni mi accude. Giw gerte ɗen fof. Mi okkima un mois, 2 semaines. Yawde mi yiida. Un mois, 2 semaines. Wonaa noon e ɗum ɗon feƴƴi. Waɗa tout possible, jonta lan mbuuɗi. A faamude? Billahi. Billahi. Jogito ma, miɗo arde. Miɗo yaade noon. La ilaha illallah. Ndaari ɓe no feetini lan fii Allah. Mi suusata ɗum ɗo. Fus mi anndaali ko mi wolani ɓe. Hay no mi jeejira ɓe mi waawaali. O yehi? Ye. Ɓe yehi. O darotono. O darotono, mi bonneno fii makko. Kono ko sabu ma mi acciri mo. Ko yiɗo waɗi wo ko Allah. Acce tan wullo. An wullinay lan min kadi. Ɗum ɗo ko fof bay mi alaa goɗɗum. O annda aduna no sallana mo kala. Aduna ko waylilli kulli. Ta wullu, ta wulla, wullinay lan. Yalla. Eh, bone. Si miɗo waawanno hoore am, mi hollan. E fuuji. E kutu. Ay. Na kadi. Ay jam. Ɗon fowndito. Baabe maɓɓe. Ɓe jam. Ko haalanoɗaa nan ko fii golle ɗe. On dorma. Dande ɗum ya. Yare pépé soupe on. Ko haalanoɗaa nan ko fii golle ɗe. Mi yawno. To tawi heɓii goɗɗo. Kono mi heɓaniima golle. Ye, tanti. Mi heɓaniima golle restaurant. Kono si non mi waaway ɗum ɗon biiniiji no toon, wota mi fusu. Kamɓe kadi ko vitre ɗutugol ngol baafal ngal. Naa ɗum. Golle maa ɗen an. Si ɓe heɓii client, ɓe servi ɓe, ɓe ñaami, ko ya ar, ko ɓeya ñaami ɗum. Woncita, fitta, halla baare fuu no ɓe ollete han moƴƴi, ƴessa yehi. Ƴetta ko ɓeya ñaami ɗon, natta ko cuisine, layɗa, ara woncita, ko ɗum tun marɗa golle, ɓe yoɓete kadi han moƴƴi, ƴessa. Tanti exactement. Jooɗo taw kasi. Kono noon, hoore ɗum, restaurant, foppo harayno ton. Foppo yahay ton. Surtout restaurant ji goo no ton. Ko ka foppo fottata. Donc ɓe sustayde jiwo. A faami? Si ɓe yi'iima, tawi hiɗa laba, hiɗa foti. Haray ɓe feeti fay. Ɓe ukkoto kisange ma. Foppo aray, aray e ma. A faami? Ko ya waɗu attention. Waɗa doyi. Woɓɓe aray ni, woɓɓe ni si ɓe servama, anndi ko ngarata woncita. Donc woɓɓe si ɓe yiima ɗum, surtout si ɓe waama hiide. Ɓe signirto ɗum ɗin, ɓe ƴeewi, ɓe ƴetta, ɓe okka. Sika noon ɓen ɗon, ɓen toɗa, parce que kamɓe waɗi goo ɗiɗi wo, mi haalante sampiiji goo ɗon. Ɗum ɗo ɗum woni yiɗa, ɗum woni mi faamnaaka. Kadi patron ma, miɗen anndindiri, miɗen weldi, o bona, no ñaaɗi no, moƴƴa no, kono o bona. Faami ka min ñimo ka miñan, mo anndi ka miñan. O jogirto ma kadi wa si tawi ka miñan. An kadi ko ya ɓurtu wattandino, hara a jaɓaali fes. Nani, wakkiloɗaa golle maa ɗe, hara kadi ko wonɗaa heɓude kon, a bonnaali. Ɗa anndi ka, ɗa anndi situation ji ɗin ka. On tigi ka gollata heɓa ɗum, ko on tan mum waɗi. Nani? Ok, on jaaraama, barka buy. Ye, on gollanii lan. Si min ni mi duwanto on ɗo, hakkunde Allah mi huɗay on. Ee, o woy noon, ta wullu. Ta wullu. Ta wulli anndi accu. Ta wullu, nani? Ko nene en tun mi anndi ɗo. Ella la fanku, nani? Wakkiloɗa, muññoɗa. Nani? Golla. A nani? Hara bonnaali. Hara ndaaraali groupe. Anndi naane mi fuɗɗi ma haalande ɗum. Aw, fanku, hay sa wulla. Nan? Wala ɗum ɓuri. Min wulto. Ta wullo. Immo may lootoɗa, ñaama, waaloɗa, footoɗa seeɗa. Ɓay naange mi wulni, accitataama hootaade. Ar may lootoɗa, ñaama, footoɗa seeɗa. Nan? Kono mi yoɓirta ɓe. Kono mi yoɓirta ɓe. Ye, kala ko mi faalaa ɓe waɗanee lan. Hannde hannde kadi ɓe ɗaɓɓanii lan golle. Ko mi yaw, yaha mi wakkilo, mi wallito ɓeynguure an nde. Hiɗuɗo ma tun waɗanta ma ɗum ɗon. Ye, yo Allah wallu ɓe, walla ɓe ko golle maɓɓe. Ɓeydana ɓe kadi. Ɓe kellal. Ye. Allo? Allo, Bintu? Bintu? Ko honto wonɗaa ni? Hiɗa honto? Ka maakiti? Miɗo faala ma yiide. Jooni jooni, ka wonɗaa o accutu ko wonɗaa kon fof ara yiide. Mi inni miɗo faala ma yiide jooni, accutu ko kala ko kippuɗaa ton ara. Ene, ko Pulaar faalaɗaa mi wolane kaa ko Français? Mi inni a accutu kala ko jokkuɗaa ara tawa lan ka suudu ɗo. Wonaa problème. Mi faala ma yen yiidu yitere yitere. Lan mari ko mi yewto ma. Ta lanndo ko honɗum waɗi. Mi inni a aru yiide. Hi? Awa, miɗo habbi ma. Wiye woni ko damal to on jaɓaari. Ay, min ko ɗo mi jooɗoto tun ɓa. Mino miɗo liili ɗo, mi yiɗa paykoy koy fayda ara yaaɓa ɗo. Ɓeya fof no yalti ɗo. Anndi hikka o tiga moƴƴaali. Si ber kadi ko heɓuɗaa kon on tigi welsidike. Ɓe ƴamay. Paykoy koy ka hoɗo men ɗo ay ɓe nokka saaku tiga doga. A jokkita e aaron ka. Ɓe naɓay few, few, few. E nden ɓe ɗaɓɓa ɗo lekko e nder fitaare mi tawi toon saaku ɗiɗi tiga. Tawi ko paykoy koy wujjata naɓa jaka ɗum suuɗa toon. Si hewti luumo, naɓa ka luumo toon ɓe yeeya. Ko ɗum ɓe waɗata ɗo. A waɗta gila. Paykoy koy wonaa e ɗuma quoi, ko ɗum miɗo jooɗii ɗo. Ko on tigi watta gila. Miɗo ndaarde, parce que si mi woni ko damal to haray no hocci. Ay ɗon kadi ko feƴƴirgol. Feƴƴuɗo wo haray no ɗum ɗon bete no soki. Ɗo non. Ko non ko watta naala ton. Ɗiɗo e jam. On ari ɗo e naange non. E, a anndi? Ɓe wiyay wo haaju no ɓuri naange wulde. Non tigi le. Si niɓɓi naange ɓuttay. On si tawi haaju ma on kan gasaali. An haray fahin hino wula. Haray no sofi farnani. Jiwɓe ma ɓe ngoy. Ɓe fooyi ɓe jang, ɓe yalti yeeyugol ni. Aw. Yeeyoyde. Ɓa mi yewtike ɓe. Si tawi ɓe jooɗike haray moƴƴaani. Waray moƴƴa. Si weetii ɗo, nde ɗo ina hentinike, haray ɓe yalti. Ɓe yaha yere ko heɓi woo ko ɗum ɓe addata. Min kadi miɗo weltani. Debori o ɗo. Weltani min fottay. Surtout ko jiwma to sokun. Wakkili min fottay ɗo. Ɓe wakkilo. Laabiiji buy haray mo jindina. Mo wakkilaaki moƴƴa yo ma ɓe wakkilo. E Yanñu Bara. Naam. Haray ko hewtinimmi ka ma ga ko jawwo natana.